Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jam Abdoulaye to Mbela. En ngartii ɗo haa hannde e yiɗde etaade tarde nde ɗo deftere, nde wiyetee ko Koɗo Allah. Koɗo Allah no paamirton ko won cukalel hoccanoo e genaale, tawi yummum wuuraani. Tawi yiitunoo ngel ɗoon cukalel ko gaynaako gooto ene wiyee Abdullahi. Tawi winndannoo en nde ɗo deftere ko musidɗo ene wiyee Souleymane Thioye. Ɗum noon ko e ɗum paaɗen so Allah jaɓi. Abdullahi Gelaajo ko suka cewɗo, naawo, njoolmo yeeso sewngo, kono joom mbaadi sabu hinere nde toowde. O jibinaa ko wuro Baraaji e nder galle mawɗo dow jeeri to mawni e nder Jolof. Jolof wuddu ferlo, nokku ngoowaandi Abdullahi Gelaajo ndaɓɓiri Yeroyel Hamme Ndaama Ceŋel Moodi Birom Arɗo Usel. Kala nde o teeli, omo welti, o heewi ko askinde hoore makko, o toƴƴa daande makko weli welaani ngam mantude jeytaani to faarnorto. Abdullahi heɓi naatde jaŋde Quraana, kono o ɓooyaani heen sababu nde ngaynaaka. Nde tawnoo ko belɗo hakkille, omo huñi ciimooje les keewɗe. Ko kumpitiiɗo gannde hanki, gila e kuutorgol leɗɗe haa e ƴeewngal. Yumma makko won ko heewi ko yooɓnii mo mbele omo reentoro aduna. Yanti heen ɓaadi ko gaynaako ñalloowo kiiroowo e ladde tuula heela, omo foti jogaade moolorɗi yimɓe, seyɗeneeji walla kulle ladde daddooje jawdi. Giƴiraaɓe makko fof ina nganndiri mo cuusal. Alaa to huli yahde walla waktu bonnana mo haaju makko. Kono noon, Abdullahi yiɗaa hay gooto annda won ko waawi to batte mbirniindi. Ko to fannu sirruuji tan o heewi laaɓande yimɓe reedu, tawi kadi o yomnataako koko joomum hattani e doole mum tan. O heɓi aynude e nokkuuji keewɗi haa kaaw makko Buubu Hamma nulani mo yo ar wuro Almaami. Nde tawnoo oon ari e nokku he duuɓi e kitaale, hoɗi to wuro Tulel, kala jiɗɗo ngaynaako kanko laŋnata. Sehil makko Abu sahaa fof ina tooñira mo wonde ƴamaaɗo Fatel Buubu, ɓii kaaw makko Buubu, jontaaɗo jibinaaɗo to wuro Tulel. Hay sinno wonaa goonga ne, yeddinaaki, ɓaade yontere fof omo hiiroy toon. Kono o wiyata tan ko kaaw makko e gorgol Sala o salminoyta. Abdullahi e Abu njehi to Baaba Demba. Nde ɓe naati suudu ndu, ɓe tawi ko omo tiimi e deftere Allah nde omo naafla. Nde o turti, o yii ɓe kamɓe ɗiɗo, o jokki jaŋde makko, kono o maandini ɓe junngo yo ɓe njooɗo. Heddi Abdullahi ina lemo, ina yeeɓa nate seernaaɓe liggaaɗe e suudu he. Nokku o wonaa jaajɗo no feewi, kono ina waɗi matalaaji ɗiɗi togoosi, jiidaa e mbertudu leeso tagara fawaango sajaade ɗo natal suudu makko ɓuri feeñde. Abdullahi meeɗi naatde suudu ndu ko laawol gootol ñalawma mo adii fawde koyngal makko e wuro Almaami, omo ardi e kaaw makko Buubu. Gila oon ñalawma o fawtaani ɗoon koyngal. Nde o weddi yitere makko dow tiba, o yii jaasi ina loowaa e wana mum ina jaysoo. Omo yenanaa ki wayri huutoreede. Alaa mo haandini ki so wonaa e hoore makko. O lewira cate bagge ko durniri ndammiri makko walla ko riddiri boyiiji, boje, gundooji, elooji, duuɓe e jihe ɗe o ñallata waddude accakola e ladde. O woni e lemaade haa Baaba Demba uddi deftere mum, woodi ko janngi, tuuti e juuɗe mum, moomi e yeeso. Ko ɗoon Abu, turinooɗo yeeso e koppu, ina wayno ɗaaniiɗo, fuɗɗi ƴeestude hoore, gite ina ngojji sabu waasde haarde ɗoyngol. Yanti heen kadi kumpa mo Abdoulaye noddiri mo haa yeeso baam makko, tawi alaa ko ɓe poti ronkude waawde yewtidde hakkunde maɓɓe, tawi hay gooto tinaani. Miijo makko duri ko yataw alaa ko waɗi ko muusi walla ko metti, haa ko oon ina wullitoo. Mataw ni Abdoulaye yiɗaani woppude ngaynaaka, ina wayno hoodde baraaji. Omo woni e oon guumo gaamo haa sawto Baaba Demba ƴelliti. Eskey golle Allah. Ƴeew tan ɗum. Mboɗo jogornoo noddude on, ngoppon no mbaɗon ni, ndeke mi ɗeɓi yejjitde saanga nde ngonmi e dursitaade. Allah soggo on haa yeeso. Jooni noon, njiɗmi ko keɗoɗon mi no feewi, mberton noppi mon, sabu mi wonta ruttaade heen. Ɗoon tan Abou wii mo, "Njaafoɗaa baaba, kono Abdoulaye noddi kam, wii ina sokli en. Ndeen noon, keɗoɗen mo hawo haljira nde puɗɗoɗaa haalde tuuya ma e amen." Miin alaa ko humpitimi e ko noddiri en, waɗi mboɗo jiiɓi ɗo ngonmi ɗo. Aan Abdoulaye, haal haaju ma, ete wortingol ngoppa ko mbaɗata ko, sabu beelol am fof koko owi, gaagaa yaltinaani ko moftuɗaa e becce ma. Baaba Demba ɗo hofinoo forti koyɗe artiri yeeso. O faami e haala Abou wonde on ko ŋarwuɗo, anndaa ko woni sabaabu noddaango giƴum. Ndeen yonti o mofta njennoor e wasiyaaji ɗi o fimnoo huccinde e maɓɓe haa Abdoulaye yuppa ko mofti e ɓernde mum. Konngol makko feewde Abdoulaye ko bisimilla. Abdoulaye ndaari mo, faami alaa ko sabba so wonaa e mum. O hucciti Abou, o tawi ina falni mo daande, gite ina koyni dow kolowlowi tiba. O yenanaa ko ko ɓerni e ko humpitaani ɗum haaju baawnooɗo hejji hakkunde maɓɓe taw bammum tinaani. O dengi dengini seeɗa, o ferli no moƴƴi, o durmi, o hucciti e Baaba Demba, o fuɗɗori, "Njaafoɗaa baaba, ko kaljinmi dewal ma Allah, kono aan ne giƴam Abou. Paama so mi noddiima e yeeso baaba, tawata ko haaju jam mo ndennduɗen. So mi joofni, ma anndu ko wattorde ma waɗi noddumaami. Alhaali o de ko bolle puyɗe, kono ina haani ƴeewteede, mballondiren heen miijooji. Sabu ɗee balɗe, oɗon nganndi, so mi joofni ndammiri ndi, mboɗo heewi yaarude bannge Jamo. Jamo ko nokku mbaal waaldi keedɗo wuro Almaami hakkunde mum e waalo. Jawdi hiirto ɗoon e kuɗooli lammuɗi, mbeɗa indi seerta e njooyam. Ɗum koko moƴƴi e jawdi, mbele waawa morsude. Minen duumiiɓe e ngaynaaka ko huunde nde min mbattori, ete Abou woppaani haw joofna konngol makko, telɓini mo, wii mo, "Aan Abdoulaye, ko ɗum ngooko walla ko yawaare? Mataw kay wonaa jannginde mi ngaynaaka noddirɗaa min. So aɗa jogii ko faayodini ko aɗa yettini kaala. So ɗum alaa, mi leltoyo haa ɓooya seeɗa, hade mi yahde caali jakka. Gila hanki mi faamaani ma. Mbaɗataa tan ko gaatulleeje. Tinno hakkilu, mbeɗa jokka e Hammadi Kandi Jam." O tummini toni, hucciti dow tiba. Baaba Demba kañum nana forti koyɗe, ina hucciti Abdoulaye, ina moyta waare mum. O haalaani hay dara, kono ina yiitini e makko wonde hay kanko o yiɗi anndude ngoƴa Abdoulaye ka. Sinno ko sago makko, on woppa taara yirlo mum o haala haala ka gasa. Abdoulaye, nde wonnoo ko teeyɗo, jokki haala mum, wi, "Sallaw, Abou a heñi tan, kono njiɗmi ko ƴettande on gila e fuɗɗoode. Sabu ko noddirmi on ko, ko to Jamo ɗo ɗum waɗi. Oɗon nganndi, ndamndi Neene Kummba Yero ndi woni kalhaldi e wasorde nde. Haa hecci hanki, Nde ndi naatiri bannge hirnaange genaale men ɗe, ndi jermini ko juuri, e ndi huli yettaade coɓoƴƴi kecci gonɗi ɗoon ɗe. Ko ma ngarmi haa ɓattiimi nde ndi fuɗɗi yawrude. Kono fuɗɗaade ndi ñaamde e jerminaade ndi kadi woni gootum. Min hakkillam dogi ko e jiire walla elo walla gundo ndi. Nde mbeddiimi yitere, ko Allah hollimi ko ina hawni. Holɗum njiiɗa? Ɗum woni namdal Abbu. Yawno haala wari yimɓe. Ko jinne walla ko maayɗo ina wuurti? Aan gonduɗaa ni ko fuyde. Holno neɗɗo naatirta e ɗe genaale sahaa nde naange ina debbi debbini yaha? Abdullahi woni e jalde sehil mum sabu yenaneede Abu ko ko huli ɗo woni ɗo. O jaabti ɗum giƴam. Wonaa jinne, wonaa maynooɗo wurti, wonaa kadi maleyka. Ko gitam kawri ko ɓuri hulɓinaade e ɗe geɗe fof ɗe limtuɗaa. Aɗa anndi ko njiimi laare? Cukalel tokosel ina woni e sara aññeere. Cukalel ɓamdi Baaba Demba e Abu fof. Abu e bammum ngirñiti, puttini gite ina ndaarotira. Nde ɓe nganndi Abdullahi caakinaaki, Baaba Demba teyaani fuuftaade mo. Aan aɗa selli walla ka duuytoowo? So tawii ko goonga ko cukalel njiiɗaa e genaale he, aɗa yenana wonaa innama aadi hono men, tawata ko e leñol seydi neji. Jooni so tawii ka kulɗo haa won ko tinɗaa e ɓanndu ma, kaalanaa kam mi nawma to Ceerno Seydu. So tawii a yinno tan min tina yi seydi neji, Allah jaaraama, a jaaraama. Heddi ko ummoɗaa fewjande dawol, sabu nana ñawla, tawata ko beye baali sardi fof ndenndi to wasorde. Abdullahi moosi, jokki haala mum, wi, "Baaba, so tawii ko ndammiri ndi, yo ɓernde ma deec. Ɓaade mi yooɓnino gila hanki Alasan Hammadi, gaynaako wuro Elimaan, wonde ɓanndam wonaa welndu. So oorngol yonti, o yiyaani kam, yo nawnoram dammuuli ɗi. Ko faati noon e kulolam walla tawi ko mi jombilɗo, alaa heen fof ko ngondumi. Mi wiyata alaa ko waawi hulɓinde mi, kono ko njiimi ko telfinta hakkillam, sabu mi ɓooyi yahde e ladde, mi ɓooyi kadi yiide kaawisaaji. Yanti heen jinnaaɓam mbelsindaaki mi, njoomni kam ko ngaari jinne ina mooloro kam Allah. On ngoppaani mi jokka ciimtolam, kono paamon, mi rewi haa laaɓaami wonde cukalel ngel ko bani Aadama hono men, o wonaa jinne, o wonaa seyɗaane. Heddoro noon ko mi anndaa ko addi ngel toon, holi no ardi e holno wuurdi. Hecci hanki nde njiimi ngel nde, mi ɗeɓaani gooŋɗinde ko neɗɗo. Ɗum waɗi ndeeƴmi ɗo gootel, mbiɗa ɗukka mbele ma won garanɗo ngel. Ndeke ɗo ngel jooɗi e sara aññeere ɗo, wojere ina soppini sara maggel, ina teeɗono, e ngel teeɗono nanngude e noppi mum. Bojel ngel ɓosa haa woɗɗiro, ngel lada, ngel abbo heen. Ɓe ngoori noon dumunna seeɗa haa bojel ngel wayno ko won ko ejini, jermini, waɗi pureet, naati e ngaska ngonka e aññeere he. Cukalel ngel jokki fijirde. Ngel jokki e fijirde maggel, ngel wona e ƴettude leggel, e ngel fiya e leydi. Ɗum fof mbiɗa ɗokki tan, mbiɗa ndaara. Ɓooyataani bojel yaltini noppi mum e ngaska he ina dillina. Nde cukalel ngel yii noppi ɗi, ladi ngam yiɗde nanngude heen. Mi laaɓaaka so tawii ngel heɓi teeɓtaade heen walla, kono hay kanngel ngel naatore ngaska ha. Nde wonnoo tawi fuɗɗiima hiirde, haa beyam e baalam fof njawti tiindaade wuro, pellitmi yettaade ngaska ha. Pellitmi yettaade ngaska ha. Kono alaa ko nanmi ina dilla. Ƴeftumi sowru, ndubbumi e nder, kono alaa ko yalti. Ɗoon yehi haa cikkitiimi ko njiimi ko wonaa neɗɗo. Tan Abu filtini mo. Wonaa neɗɗo kay. Mataw njiɗɗa hollirde ka jaambaar walla ka ganndo, tawa noon ngonɗaa ko haa ngete. Cukalel pijjowel e kulle ladde kay e nder genaale. Hay so a haali ko mi anndaa, miin Abu a waawaa waɗde feere haa mi jaɓan ma. Baaba Demba kañum nani jokki moytude waari mum ina yiilo hoore. Sahaa fof o giddo o ɓoslito, o yaka haa o wiya omo ƴefta konngol kadi o hayta. Fayre fuɗɗiima naatande mo. Duuɓi 75 hikka ko dañi, kono noppi makko meeɗaani nande ko wayni. Alaa ko heddinii mo so wonaa hettaade koɗo makko o, haa o annda ko waɗi ɗum wiyde cukalel ngel wonaa ɓiɗɗo seydaneeji. Sabu ko haali ko fof, alaa heen ko itti ngel jiidude e ɓiɓɓe ladde. Le Abdullahi koko faami miijo makko, ƴefti konngol. Abu, mi wiima woto heño, hami rokka dalillaaji wonde ko neɗɗo njiimi. Sabu mo wiima hay miin e hooram mi ɗeɓiino gooŋɗinde ko seyɗeneeji njiɗi hoomtude mi, kono nde taariimi aññeere nde, tawi ko gasgel togosel ina tolnondiri ɗo cukalel ngel e bojel naatirnoo ɗo. Taw mi yanaande nde wonaa ɓooynde, fotaani dañde hitaande taw. Ko nde yehi haa janngo e mum, ɗum woni hanki, ngam heɓde ko laaɓi, nduttiimi toon subaka law, hadam oornude ndammiram. Ko ndeen laaɓtindiimi jaltoygol cukalel ngel e saraaji aññeere he. A faamat e ko yaltoy ko, o wattaani taw ñaamde ko tikki. Koko nanndi e kosam ngel wuuri. Abdullahi wi koko nanndi e kosam ngel ɓuri wuurde. Ɗon tan Abu ronkiti muñde, telɓini mo kadi. Njiɗɗa wiide mataw ko wojere nde jibini ngel, muyninta ngel. Alaa, mi wiyaani noon taw, miin Abdullahi. Kono ko teppe e laadol maggel nganndiniri mi wonde ko neɗɗo tigi. Haymi heen noon, ko bojel waɗata e nder ngaska. Wojere kañum ko wero heewi wonde jofnde mum, so wonaa ɓura ñooleede, naatata e ngaska. Abu heɓɓiti wi mo, teppe newre tan ina nganndin ma wonde wonaa neɗɗo ladde. Aha kay, newre walla teppere, so a nokki woodi ko njannguɗaa heen, aɗa annda so tawi ko aade walla wonaa. Jaabtii mo Abdullahi. O jokki, kañum nganndirta e ɗum haawnii fof, ko aññeere nde ko kooce celluɗe mbaɗa e dow mum, kono tuggi bannge ɗo ngaska ka heedi ɗo haa e ko taari ɗum, a yiyata heen giyal, ko huɗo ciloɓol fuɗi ɗon. Elle tan ko neɗɗo hurlani hoore mum. A yiyata muk laadol cukalel ngel ko to diwti mosel ngel. Jooni noon, baaba, njiɗmi ko ngoongɗi noon haalam ka, gooto e mon fof adda heen miijo mum. Mbaɗen feere no ɗum laaɓtiri. Allah waɗi ka kormaaɗo e nokku he, kadi ka joom hakkille. Min kam feeram, ko min e Abu min njaha ñalawma hannde o fof raddude ngel. Min tawna ngel, haa min nannga ngel, min ngartira e galle he, haa laaŋne potoowo jibinde ngel. Woto som, ƴeew goɗɗo mo njaaduɗaa, mboɗo heddori e yiɗde hooram. Min jinne bettat kam difto hakkillam, kono wonaa min piggat hooram mbiɗa tawoya yimɓe ladde. Ɗum woni jaabowol gadanol Abu. O ɓeydi heen, mi faamnuma noon Abdullahi, suko hay so laatiima ko neɗɗo, wonaa e galle he ngel artirte. Alaa fof ɗo nanɗen e o dumunna fof wonde cukalel hono Tigguwel ina laŋne e diiwaan heen no fotirno. Kala noon ko hocca, so ina moƴƴi, so moƴƴaani, hay kala ko neɗɗo joƴƴo e ƴoccoro fof, so naati wuro ngo, koye galle he faarna. Kono ngel ɗo kam, ɗo yiɗi fof yo huccu haa heddo e galle he. Oɗon nganndi cukalel jibinaangel e ladde, nehi e nder kulle ladde, soomaani jam. Sabu Allah, ngoppee ngel toon, ngel wuura nguurndam maggel, enen ne nguuren nguurndam men, eɗen cuuri. Kala ko waawi heɓtaade en, ko enen paggani ɗum koye men. Njaafoɗon. Abdullahi ndaari Baaba Demba, anndi koye miijo luggingo woni. Kono on faami ndaardi makko ki ko yahata. O ƴeesti hoore no moƴƴi, o ɓeydi sawto. O wii ɓe, "Allah jaaraama, a jaaraama Abdullahi. Mi heɗiima no moƴƴi ciimtol maa ngol gila e fuɗɗoode haa e wortoode. Kono won ko ɗeɓnoo tunndude hakkillam e sahaa fof, mi yiɗa naamnditaade, kono mi haayta. Kono e nder kulhuli awuɗi, ellee ko miin ɓeyduɗaa laaɓtitinde saggaaji njogiimi ɗi. E nder haala ma, a yaltinii feere, njaadaa e Aboubacry, ƴeewoyon so ma on keɓɓo suko. Kono wonaa noon ɗum yaarata. Jooni jooni, enen tato kala, en ummoto njehen to Ceerno Seydu Tollel, sabu ko kanko woni ɗo hannde jinnaaɗam. Kono kadi won ko Allah rokki mo e ganndal. E nder diiwaan he, kala jogiiɗo sagga tiiɗɗo, ko to makko o doganta. Ndeen noon, en njahan pirlanoɗen mo alhaali o. Kala feere nde o yaltini, ndewen heen. Jabboɗe kam seeɗa, mi haɓɓana puccam ngu gafakke mum, mi ɓorno wuttam, njehen." Abou e Abdoulaye ndeggondiri, njalti suudu ndu, payi suudu mumen. Abou nde ɓorni paɗi mum tan, yalti heɓoyi dow danki ina sabbo bammum. Abdullahi faami omo heddori haa jooni holkisaade haala mum, hayti naamndaade mo so tawi o yiyaani daarugal mum. O ƴefti yeesoode makko, o jaartiri saayaande nde haa leli no moƴƴi, o fawi heen laafa. Hannde o fiɓaani aynude so wonaa nde o seerti e kumpa, o ɓaari sowru makko e soɓɓundu suudu ndu. Jaasi e laɓel makko, kiin kam o seerata e mumen so wonaa omo ɓuufto walla omo lelo. Hay ɗum ne ko jaasi ngonki e wano mum kii tan o heewi wakkitaade, o fawa sara makko. So fini ko jaasi ki o addoto ƴeewde mbele ittaaka ɗo wonno. Kamɓe taro fof ɓe ndeggondiri, ɓe mbaɗi ɓanngo miñam, ɓanngo mawnam, haa ɓe naati galle Ceerno Seydu Tollel. Allah waɗi ɓe tawi ko omo wertane sejaade e les caalel makko, ko ɗoon o heewi ñallude kala garɗo tawa mo ɗoon. Nde tawnoo ko golloowo innde Allah, caali ki koko hurla kiriŋtiŋaaji, woppana damuɗe ɗiɗi, ngala heedi funnaange, gonngal heedi worgo. Kala heen ɗo neɗɗo yiɗi naatira walla yaltira. Kala garɗo tawi omo nanngi walla won mo wondi, sabbotoo ko e les lekkuule nuwa kiniine ɓuuɓɗe gonɗe hakkunde galle ɗi. Hay hoddiiɓe ina ngara jabbaade henndu so ceeɗu naati tigi rigi. Ɗum waɗi galle o heewaani yewde, kono dille keewɗe ngalaa, col sorto keewɗo kadi o jaɓata. Gannduɗo nokku o no moƴƴi ina waawi naatirde damal worgo ngal, yetto ceerno haa humta haaju mum, tawa yimɓe galle ɓe tinaani. Nde Baaba Demba en njetti, calmondiri e yimɓe galle ɓe, cabbaaki haa mbismee, tawi innani Ceerno Seydu. Nde tawnoo ko taanum Abu, o yanori ɗum wonde kaangal. Abdullahi kañum, o yaawaani heɓtinde ɗum no feewi, ko ma o naamnditi Baaba Demba. Caggal ɗum, o namdi ko fotata wonde haaju maɓɓe haa kamɓe tato fof eɓe ngarda. Tawi noon jaraano, sabu Demba ina waawno nulde gooto e suhaaɓe ɓe. Nde oon ƴefti konngol, o yaafni no ɓe ndoƴiri law e galle he. O wi Abdoulaye woto ɓuuɓtin. So koyngal leelaani, woto ɗemngal leela. Jooni njiɗmi ko ɓooltana Ceerno ko njiiɗa e no mbadduɗa e mum, e ko woni heen miijo ma. Woto moggu heen hay batte e ɓinngel am. Koko mbinomi on jooni hade men arde, kala no Ceerno wiiri, ko hono noon mbaɗirten. Njaara jam jam, mbasa diwde kala ko ina ɓeydo wallude mo faamde huunde nde. Ko addi en ko wona caahan, te alay sago ɗum laaɓa. Ko Baaba Demba haalata ko fof, tawi Ceerno Saydu kañum ina jokki battinde kaɓirɗe mum. O yehino haa o ƴefti alluwel kiri, o udditi burel daha, o jogii kuɗol. Nde Baaba Demba joofni, o anndi koko tiiɗi ummini ɓe, ndeke wonaa ñaagunde Allah. O hippi daha ka, o ɓaari alluwel ngel, o woni e fijirde kuɗol daha ngol, omo mooma ɗum e toni hunuko makko. Heddi waɗde Abdullaay e dartude ko haɗi ɗum jonde e darnde gila hecci hanki. O firlani Ceerno Seydu tuggi nde o yi cukalel ngel haa no ruttiri toon, haa no tawiri aññeere nde e ko taari ɗum e ko waɗi mo sikkude ko ngel bani Aadama. O holliti miijo makko ɓe ɗaɓɓoya cukalel ngel mbele ɓura laaɓde so tawi ko ngel neɗɗo walla wonaa. So won ko diwi, o ɗaɓɓiri Baaba Demba e Abu caggita mo. O darti haa o joofni Ceerno Seydu jerminaaki, holliraani kaawis ina jappi nofru, ina hettoo mo, ina fijira kuɗol mum daha. Ina ñohe wonde Ceerno dañi duuɓi 80 dewɗi, kono haɗaani omo heddora semmbe. Alaa ko usti e terɗe makko, so wonaa jiiɗe ɗe mbatti niɓɓidde. Haɗata ko kanko winndanta hoore makko kaatumeeje ɗe o wallitta jiyaaɓe Allah jogiiɓe njorto moƴƴo e makko. Funnaange, rewo, hirnaange, worgo, alaa heen to yimɓe ummotaako arde ɗaɓɓude duwaaw e ñaagunde Allah. Kala jiɗɗo ɗannaade ko ma waynuni ɗum, jiɗɗo ɗannoraade kala ko ma o ñaagono ɓesngu mum udditaare e ndeenka Allah. Won heen ko caɗeele dewle walla dañde ɓesngu, moni fof e sagga mum. Ceerno ko jaabanaaɗo duwaaw, kuɗol makko memata leydi. Ete o heewaani ko yomnoto, koko neɗɗo hattani caggal nde haaju mum humti. Ceerno ina anndira wonde jiyaaɗo Allah joom geɗal. Kala mo jowdi mum waali ladde, ko ma o faddinana ɗum nde ɓernde mum deeƴa. Hay sinno jawdi ndi maayi nder ladde, ko noon yoorirta, kono wonaa fowru, wonaa boy walla mbarakon ladde cuusi ɗum ñaamde. Ngesa Ceerno Seydu hurletaake, kono wonaa gaynaako, wonaa gujjo dene, ñebbe walla makka suusi heen naatde. Ina wiyee ni ko barooɗe tahi e laadooje ndeenata ngesa makko. Won yaaruɓe Ceerno ina resondiri e yimɓe ladde en. Ko laaɓi kam e ko yimɓe nganndiri mo, ko toɓo fof e heewde ndiyam o leppata. So won ɓe wondi e ladde haa toɓo juuhiɓe toon, o diidat kamɓe fof ɓe lombo e diidol kurlangol ngol haa toɓo ngo silta, tawi alaa e maɓɓe mo waadere memata. Kala mo gooliyel mum walla dammuwol mum jofaani, so addanii mo ɓoggol kumirgol ngol, o tuuranii ɗum heen, watti ɗum e mbalndi mum, artat haa ɗoon, tawi alaa ko kullel ladde waawani ɗum. Ɗe geɗe ndokki Ceerno Saydu hormeede e heɓtineede. Alaa ko fewjetee e wuro Elimaan tawi o waynaaka. Nde o heɓti ciimtol Abdullahi ngol haa joofi, o joƴƴini kuɗol dahangol, fooɗi deftere kaamiilu tokosere ina wonnoo ɗoon, o weyni. O heɓɓiti, o wiyi, "Joomiraaɗo joom ndee ɗoo deftere labaande dey alaa ko ronki. Ko ɗum kaawisa mawɗo e men, kono kanko ɗum haawaani mo. Neɗɗo noon kala ko betti ɗum walla ko yaakoronooki, so yani e mum waawi ɗum. Koko en keewaani yiyde, hay sinno koko newi to Allah. Neɗɗo kam heewi wuurde tan ko e nder yimɓe, nde tawnoo ko waɗata ɗum neɗɗo ko, ko e yimɓe ɗum tawetee. Ɗum woni hakkille. Hakkille noon ko Joomiraaɗo loowata ɗum e jiyaaɓe mum, kono ko e yimɓe o rewnata. Ko ɗum addata neɗɗo neheede, janngine aduna, hay sinno tawi janngo e jam nafaani hay gooto kam, nafa hoore mum, daña no wuurde banndu men. So neɗɗo nehaaka e yimɓe, hay haalde waawata so wonaa cirkaali. Eɗen nana e daari, so goonga walla so wonaa, ko Allah tan laaɓa, wonde won suka hoccono tawi ko boyiije walla baaɗi nehi ɗum haa mawni. Kono o jogii ko sifaaji majji, o siikirta kono majji ni. Aɗa anndi on kam, so wattaaka e nder yimɓe ko baasaaɗo. Mo suusa yimɓe, waawaa soccondirde e mumen, saka faggondira e mumen. Jooni so mi artii e haala Abdullahi ka, ina gasa tawa ko kulle ladde nehi suka mo yii o. Ina laaɓi kam ko neɗɗo, so en tuugniima e jalte cukalel ngel, haa e teppe e newe juuɗe mum. Ɗe geɗe alaa seyɗaane baawɗo ñemmbude ɗiin sifaaji aade. Ko wiyetee yimɓe ladde ina mbagloo ƴetta sifaaji neɗɗo fof, ina wona haa heddoo teppe e newe. Ɗum ko geɗal ngal Allah heertinani ɓii aade kañum tan. Teppere kullel ladde ina ɗeɓa abbiraade e teppere walla newre neɗɗo, kono waawaa yettaade sifaa mum tigi rigi. Eɗen nana raneeɓe mbattii fewnude masiŋaaji, annimina ɗum neɗɗo mo ɓe mbiyata robot, kono haa aduna firto, ɗi keɓtata ko aade. Ɓuri famɗude e geɗe aade ko nafoore junngo mum, kono alaa masiŋ baawɗo lomtaade nafoore mum. Won e kaɓirɗe maɓɓe mbaawi ƴeftude tan ko geɗe tedduɗe, won heen keerorii tan ko ngeɗon ɓurkon mesalal sewde. Ɗiin tan mbaawi gollaade walla suuɗde. Ceerno wi, eɗen nana raneeɓe mbattii fewnude masiŋaaji, annimina ɗum neɗɗo, ɗi ɓe mbiyata robot. Kono haa aduna firto, ɗi keɓtata ko aade. Ɓuri famɗude e geɗe aade ko nafoore junngo mum, kono alaa masiŋ baawɗo lomtaade nafoore mum. Won e kaɓirɗe maɓɓe mbaawi ƴeftude tan ko geɗe tedduɗe, won heen keerorii tan ko ngeɗon ɓurkon mesalal sewde. Ɗiin tan mbaawi gollaade walla suuɗde. Neɗɗo kañum, no huunde waawi siforaade fof, ko noon junngo mum yaarata heen. Artude haa jooni e cukalel men ngel, feere Abdullahi nde ina moƴƴi. Kono min, sinno ko sagam, ƴeewen woɗɓe ɓe kooliɗen to cuusal e to waawde moftude sirlu, njaadon. Ɓaadi en nganndaa no cukalel ngel nehorii e neeɗo ngel, ko ƴeeyro e feere mbaɗirten. On ngoppan kam ngantu, sabu koyɗe ɗe njaɓaani ɗe balɗe, kono yo waano mboɗo wondi e mon. Hade mon ummaade ɗo, ma won ko tottumi on, njooɓoɗon. Nde o liɓi konngol, Baaba Demmba heɓɓiti. Jooni kay, min ngummoto, min njaha, ɗum wona dawol amen. Kono tawde miijo ma addi ko wooda ɓeydiiɓe amen, min hakkillam dogi koye Samba Funti e Samba Farmata. Eɗen nganndiri ɓe suusde reedu e jogaade hurum. Ete kala maayɗo e wuro he ɗiɗo duuɓi ko kamɓe pewni yenaande mum. Mataw ni tawa aññeere nde alana en nafoore, kono maɓe mbaaw anndinde en leliiɗo ɗo no so tawi wonaa ko ɓooyi. Aan Abu, ummo noddunoyaami Samba Farmata. So min mbirtiima galle Samba Funti en, Abdullahi Saanga ɗoon, so on tawii ɓe ɗoon, tawoyon kam galle e ko ɓuri yaawde. A jaaraama ceerno, emin njaha, ko waawi heen jolde kala, mami ara haa ɗo humpitde ma. Ceerno Seydou wii mo yo suhaaɓe ɓe njah, kanko o sabbo. Ɗoon ceerno ummi, naatoyi nder suudu mum, ɗeɓi ɓooyde toon seeɗa. Nde o arti e caali he, yaltini mbason nayon. Moni heen fof o jubbi e conal gonnokal e nder mum. O renndini e newre junngo, woodi ko janngi, o tuuri heen. O fiɓi e tekkel, o totti Baaba Demmba, o fawi heen Demmba. Coneele ɗe ndenndinmi ɗe ko henndu, leydi, ndiyam e jeyngol. Kala ko Allah tagno ko e ɗeeɗo geɗe ɗe nguuri. Geɗel heen fof nafoore mum haalotaako, kono kadi bonannde mum sifotaako. Sinno tawiino henndu alaa, hay gooto wuurataa e dow leydi. Ƴeew nden en dañataa hay no poofirɗen saha nguuren. Jeyngol so woodaano, dewal men Allah timmataa, sabu ko teew walla mbaaruudi kecciri nguuraten. Hay puɗi mbiltataano, ɓaadi ko caafal naange fettinta ɗe. Leydi kam haala mum haaletaake, tawde ko e ɓakkere Baaba Aadama taga. Ko heen ummiɗen, ko heen kadi nduttitoɗen. Kala ko waɗi wonki ko ndiyam wuurni ɗum. Kono ƴeew ko so toɓo heewi haa waami, koɗorɗe keewɗe haa e jawdi walla e yimɓe ina kalko heen sabaabu nde ndiyam. Jeyngol ko mooɓal gootal waɗata ladde men nde so cumu duppi. Keneeli ñande fof liɓa tibaaji e kalaace galleeji men, ulle men leydi, kerƴina ñamele tawa alaa ko mbaawɗen heen. Sahaa fof nana wonto leydi yerɓi e aduna he, ujunnaaje limti limtinɓe yimɓe mboomo heen. Sa yehi, waɗ conndi ndi e nder korel walla nokkuyel ngel fewniraaka dalli walla njamndi, irta ɗum e dihal seeɗa. Onon yahooɓe ɓe fof, gooto e mon kala sulmo heen. Ko heddi ko, so on njehi haa to Abdullahi yi cukalel ngel, mbison ɗum e saraaji he fof. So Allah haaji, so tawi ko seyɗeneeji ngel wonduno, ma duleendu wuttu ɗon. So tawi a waɗi no mbirumaami ni, on ngoɗɗitto seeɗa, cabboɗon dumunna. So alaa ko dilli, on njiyaani duleendu, ngannda wonaa seyɗaane. E on tuma, mbaɗee feere haa laaɓe ɗon, so suko o ina e ngaska he walla yehi bolol mum. So duleendu yalti e saraaji aññeere nde, keñoɗon ngarton, woto ende hay batte. Min noon ko gaay keddotoomi, so ko mami duusiron kurusam. Nde ngartuɗon kala yo mi tin. Jaanje. Mariyata jeewo Baaba Demba ina wondi e fayre. Gila subaka o teskiima baaba galle nana waɗa nunu nunu e suhaaɓe ɓe, eɓe na naata eɓe njalta. Baaba galle yaltinno e suhaaɓe ɓe galle, jooni Abdullahi arti ina addori Samba Funti, baaba galle yiyaa, Abu artaani. O naamndiima Abdullahi to ɓe njehi, kono jaɓaani laaɓande mo reedu, ɓaadi wii tan ko eɓe na ngara e laawol. Holto ɓe pota yahde jooni subaka, ete baaba galle ɓoorni ko wutiyel mum koyngel, nawaani hay laafa. Mariyata ina yenana won ko joli sabu deƴƴere maɓɓe nde soomaani jam. Kono ɗum fof e waade noon, o yiɗa gondiiɗo makko Penda tina kañum e suhaaɓe ɓe hade paayde, yaa taw alaa maayɗo e ɓe cuuɗa. Tawde ko kanko woni mawɗo galle, waɗɗiimo ko moftude fayre makko e nder ɓernde haa baaba galle makko walla Abu arta, o naamndo ɗumen. Duuɓi 50 dewɗi ko naati nde hoɗande, baaba galle meeɗaani suuɗde mo welamma walla mettere nde heɓi. Ina gasa ni tawa ko bolle puyɗe, ɓaadi joom galle makko seerata e hatojineede. Alaa fof waktu mo umminaaka, wonaa jamma, wonaa ñalawma, wonaa e toɓo, wonaa e ceeɗu kulum. Ko lefol joom wuro tolni ɗoon. Alaa ko fewjete o diisnetaake. Kala resondirɓe luurdi koto makko wullitte. So Ibiliisa heƴii hakkunde hoddiiɓe walla heerondirɓe gese koto makko. Omo haawani no baaba galle nawdiri ɗe geɗe fof, tawi haɗaani ɗum neede ɓesngu mum mo needi moƴƴiri haa haaɗi e juuɗe. Yimɓe fof ina korsini mo, ina njondikini e hakkilantaagal makko. Kanko Mariyata, omo yenana won to heedi baaba galle haa waawi rondaade donngal mum. Penda miñi ko ne nde ari e galle he bonnaani so wonaa ɓeydi e moƴƴere. Yettere Allah no feewi, sabu ko kamɓe ɗiɗo ndenndi jam e jamanu. Mo jeyaa he wuro ngo waawaa seerndude sukaaɓe ɓe o saawi e reedu e ɓe Penda jibini. Yimɓe fof ina njeeɓa ɓe haa wonti kala ɗo haala nawliigu yewtete koto maɓɓe rokkete yeru. Mariyata yehiino haa haɓɓi njeygu mum yiɗde dawande jeere wuro Ceerno, kono felliti sabbaade haa baaba galle walla Abu ngarta itta mo e kumpa. So dawanii jeere, artirta mo e galle he tan ko tiisubaar arde e yonde. Nde wonnoo kanko e nawliiko ɓe ngoppi kuundal gila nde sukaaɓe rewɓe ɓe cuwaa tawo reseede mbatti waɗde jontanɗe ndefu, woodani ɓe tan ko cooɗe ɗe ɓaduɗon. O felliti nokkude maaro, o suɓa, hade ɓe o sabbi ɓe naattude galle. Abu e Samba Fatimata naatdi galle o, hade joofnude salmondirde e yimɓe galle, tawi baaba galle yettiima, salmini, bismi hoɓɓe mum ɗiɗo nder suudu mum. Ɓernde Mariyata deecci nde o yiya Samba en ɗiɗo tappondiri e juuɗe, tooñondiri, ndeggondiri, naatoyi nder suudu joom galle. O motti foofaango no moƴƴi, o inni Allah, o yenana ko jam meho ɓe njahata. O rondi lahal makko njeeygu, o yalti galle caggal nde o waggini aysara makko nde nawanta bammum lacciri e kosam ɓiraɗam so gasni yewtere mum. Baaba Demba ɓuuɓtinaani, o haalani Samba en sababu o noddiri ɗumen. Jooni jooni omo yiɗi ɓe njaha genaale, annde mbele ko Abdullahi haali ko ina goongɗi, so wonaa kadi yimɓe pofta. Samba funti heɓɓiti, wii mo, wonaa gasirgal ina woodi e galle he. Jonde alaa, ɗum ko geɗalam. Samba Farmata wii mo, alaa tohara, mbaadi eɗen cikkiti ko neɗɗo kay gasirgal ɓuraani hade men ganje mo. Naworen pel ɓuri hoolnaade. Baaba Demba heɗiiɓe haa ɓe njoofni, wii ɓe nawore ko njiɗɗon fof. Kono no jogori waɗireede, kono no jogori waɗireede ko ma, kala no jogori waɗireede ko ma njettoɗen, mi tindina on no Ceerno Seydu lonnginiri mi. Ummoɗe njehen, mbiɗo mi ero caggal mon. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama. Oɗon ngoppa hakke noon e taro ngo, e nde tawnoo deftere nde ene metti tarde seeɗa. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama, kadi on mbeltanaama.